mi salmini Sénégal fof mi salmini kadi windere nde fof hay goto mi accani e ko yettere Allah hande nde garɗa ɗo ɗum ɗo ko beelam mo wiyete gati so tawi hono ɗum ɗo joli hono monon gimmima ngari kalde amen pour yidde kadi minen ne min mbawa haaldude e bandiraɓe ɗum wiyete ko alhamdulillahi rabbil alamina Allah jarama on jarama ko ɗon kadi jetteten mawɗo leydi o son excellence président Macky Sall gati ko kanko adori ɗum kanko woni général mbi yimɓe goni koye guerre kanko woni général o donc yimɓe heddiɓe fof poti ko rewde e makko moni kala jagga hen waɗa hen fodde mum mbiyetemi ko Mariam Kane mbeɗa jaato wiyete Ganguel Soule walla Ganguel Cheikh Moussa département mo Kanel région mo Matam komi ancien député 12e législature mesure oɗon ko mesure mo ganduɗa normal mesure kadi mo ganduɗa jaaduɗe e rafi o nde o ƴeewi kanko o yaawi yiide rafi o to fayi donc o yaawi darade o wi leydi ndi alay sago waɗe état d'urgence alay sago waɗe couvre feu wona noon sago makko yo yimɓe jettu kono ala ko rafi o namdi ɗum état d'urgence o alay sago yimɓeɓe dettugol mumen ene nafa e rafi o gati rafi o no reɓirta ni ene yaawi yimɓeɓe otoji ɗi ko probléme woni ya garta o maɗi keewa haɗi mbiya dak ɗum yaadani nguɗo ñaw yimɓeɓe kadi ko ñallata yaade jaaha ko waɗi fulla eko waɗani fayida ɗum fo ala nafoore rafi o no raɓirta ni ene yaawi région ha région ɗum ne kadi oɗon gandi ko ɓe gimmo to ɓe gimmo gaye ɗum ne kadi ko probléme moni kala so wiyama yo hattu to woni ɗo mbeɗa sikki ɗum ko hunde moƴƴere couvre feu o ɗum ne ko normal jamma o couvre feu o so tawi an a ronki jooɗade ñalawma o a yeehi ha 20 heures so 20 heures yoni noon mbawa yettude ha 6 heures du matin ɗum ne kadi ko hunde normal eɗen jaadi hen eɗen mbiya président de la république vraiment ɗum ko mesure aji moƴƴi eɗen ñaagui Allah kay yo Allah wat hen suturo moni foof noon alay saago tinno alay saago daro gati ɗum ɗo ko combat mo ganduɗa namdi ko alay saago pellital ene muusi noon wiyede ya yettu wiyede ya jooɗo e galle kono ɓaade ko ɗum safrata alay saago ballodiren docteur ɓe ko kaali ko ndewen ɗum mesure aji son excellence yaltindi ɗum ne kadi alay saago mbawen rewde hen won ɗum woni ko nafata en effectivement ɗum mbiɗa sikki ko wasde ni respectude hoore mum so tawi an mawɗo leydi ma ƴeewi yaltini kañum e gouvernement o ɓe ƴeewi ɓe gandi ko ɗum ɗo woni ko nafata en ko ɗum ɗo woni ko ganduɗa ko ruttinta rafi men caggal alay saago an keddoɗa e ɗum haaju mo mbawɗa jogade foof wat feere ha waktu o haade mum yonde ko metti ko fo haade mum yonde tawa kam a moftoyima galle ma jetta galle ma ɗum ɗon sohlani ni ko policier ji ne mbiye pii yimɓe walla piyani yimɓe ne waɗi hen ɓe ganduɗa liggeyaji mumen ene namdino horaire aji ɗi ƴewte ɗum foof mawɗo leydi o waɗi hen junggo mum wonande fonctionnaire uji joni kamɓe ɓe jippoto ko 15 heures ɗum fof ko wallide yimɓeɓe beele mbawa yettade galleji mumen law eyyi yimɓeɓe noon ene poti respectude ɗum ɗon gati ko nafoore mumen so tawi ñaw waɗi propagé ɗum ɗon ko tampere men enen foof ala ko nafata on ji leyɗele ɓurɗe jogade ngaalu ɓurɓe wawde safrude ɓen donkani nden noon so tawi ɓen donkani enen mbadden hen ha au moins rafi o wasa sarade e men namdal bangal fayida mawɗo leydi o ene andi to faya to ko ɗum waɗi o miiji alay saago ƴetta fond mo ganduɗa fond social ne wawa wallide yimɓeɓe e ɗum ɗon hay hankini so miijitani walla heccani kadi o ɓeydi kadi fond mo annino wadde o ɓeydi ɗum foof ko pour wawde wallidde yimɓeɓe beele ene mbawa wadde tenir Allah ko moƴƴo Allah jogui foof gonɗen koye leydi ndi ganduɗa ne waɗi solidarité dañɓeɓe so Allah jaaɓi ma ballodir heddiɓe ɗum kadi ko appel mo lanceten yo yimɓeɓe ballodir
ko ballodiral ngal wawata wallude yimɓe no jooɗori e galleji ɗi kala camorɗo yo wallu bandum ɗum woni ko ganduɗen ni to inchallah mbe sikko noon jogori yarude e banggal couvre-feu kam ko alay saago yoɓe respectu heure biyaɗo heure mo couvre-feu fuɗɗoto on heure yoɓe respectu ɗum ha nde o gasi fo ha 6 heures 20 heures fuɗɗoto ha 6 heures du matin bawɗo fof yo yettu bawɗo fof yo jooɗo ɗum ɓe ñaaga wonande autoji ɗi kadi ko même chose par ce que autoji ɗi nawata yimɓe autoji ɗi nawata fof donc bawɗo fof yo ƴeew programme mum 20 heures tawa a naatti galle ma ko mbaɗanɗa fof tawa kam 19 heures 30 au plus tard kam tawa a gasni ko mbaɗanɗa a noyi client en ma a gasni jaaha kota galle ma jetta a jarama Oumar ɗum ne kadi ne welami haalde hen no feewi ko adi fof ko rafi o ɓuuri añde ko calmodira junngo e junngo hokkodirde junngo eɗen goowi ɗum kono noon joni han kadi ɓaade oɗo rafi ari kadi o yiɗa ɗum microbe aji ɗi ne jawri ɗon salminago kaɗen e assalamu aleykum so ɗum ɓenni teddinen soɗogol ngol woni fof jaafo ɗon kam noon alay saago mi tinno ɗon soɗogol ngol cooɗen ɓikkon men so pijoyi ha garti mbaɗen feere cooɗen ɗumen so neɗɗo naati galle so yalti galle arti yo sooɗo haade mum nadde galle sa naati galle oto hokku hay goto junngo assalamu aleykum waaleykum salam ɗum fo ɗum tan yoni ɗo gonɗen ɗo ɗum ɗon ene yiiɗa hen no feewi kadi hayso woni aɗa haalda e joomum no gonirɗo ni hayso 1 mètre kam yo won hakkude mon oto yimɓeɓe ɓallodir oto yimɓeɓe calmodir yo yimɓeɓe teddin no feewi cooɗogol ngol alay saago président de la république uddi école aji ko pour hol ɗum ko pour sukaɓeɓe jooɗo sukaɓeɓe mbasataɓede donc so tawi en goppi sukaɓe men enen ñalla e pijirloji enen ñalla e jiilawuji so garti juuɗe laaɓani en tinnaki e mumen yo cooɗo ɗum ne moƴƴani sa yi dente kaɗama on jiidaka waɗani hikka ko addi ɗum ko oɗo rafi on jii makka e hoore mum ko addi ɗum ko oɗo rafi umraji e kasu rajaguji ɗum ɗoji dente kala dental ponnogal wadde laayenen ɓenne kadi fof ne joguino dente kala dental ponnogal wadde ɗin fof dente fof dartinama sibabude o rafi nden noon enen woto keeɗen caggal tinnoɗen mbakkiloɗen tinnoɗen e ngal laaɓal ko ɗum woni rentugol gadigol ngol Oumar ko mbawɗa wadde fof kala ko mbawɗa memde woto wi ko joni cooɗimi a gasni ɓirde ƴew sabunde ma cooɗoɗa juuɗe ma ha laaɓa pompoɗa so tawi a ari ka gaynoynoɗo a arti wat feere ɓuftoɗa woto haadni an e soɗogol sooɗo juuɗe ma ha laaɓa nata tarade ɓuftoɗa ha ɓanduma laaɓa so tawi ni ne wawi aɗa wawi baccude hay tekke ɗe ñalduɗa ɗe hay ɗum kadi ne walla kala ko ganduɗa ene walla e laaɓal alay saago ballirtuɗo ɓen ɗum ɗon sukaɓe men hande puɗɗima famde ceerno Oumar eɓene caara e guure ɗe eɓe ballodira e bandiraɓe pour haalande ɗumen minen commune mo Hokka ƴere kadi maire amen Daouda Dia questeur assemblée nationale ƴetti kadi les devants kañum e le préfet de Kanel wonne kadi ne jarni e sous préfet amen ɓe darima hen law gati minen luumo amen ɓurɗo mawnude wonande luumo mo Horko ƴere luumo amen mbaɗo dimanche foof o ƴetti vidéo o famni yimɓeɓe alay saago luumo o dartine ɗum noon koye ballal préfet mo département Kanel on dartima law kadi maire monsieur le maire kadi Daouda naati kadi waɗi vidéo famnude yimɓeɓe kadi holko saabi ɗum ko rafi o ko bonɗo rafi o ko deɓowo donc jeereji ɗi eko way noon mbi sikki ene jeeya kadi ko ɓurata yawde lawnude ñawo donc emin jettaɓe hen no fewi gati ɓe jaawi ƴettande ɗum mesure aji kadi Allah waɗi hen sutura
yimɓe ɓe kadi paami kanko kam o immima hen law o hirjini hen law Allah waɗi kadi yimɓe paami kadi ko haali ko e rafi o rentinde yimɓe ɓe andinde yimɓe ɓe kadi wona sago dartinde golle yimɓe ɓe kono ko rafi o wayi noon eyyi ɗum ne kadi omo jarne hen no feewi maire mo Horko Ƴere yimɓe jaawi famde haala makko jaawi famde kadi gueɗe ɗe rafi o kadi gravité mum hono gouverneur mo région de Matam onne kadi nana dari lang omo yette hen omo jarne hen omo ñagane hen Allah galleji diine ɗi ñun fof omon hen pour wawde yewtidde e mumen famnude ɗumen rafi o Mbaye Mbengue par exemple pour commune mo Horko Ƴere commune mo Horko Ƴere kam aɗa andi guure mum ganguel amen ko hen jeeya guuri Samba Joomen ko hen jeeya juuɗe ko hen jeeya Djinthang en fof ko hen jeeya Pallal en fof ko hen jeeya donc ɗen guure fof kirjinama ɗen guure fof ɓe jeehi hen pour wallidde yimɓe ɓe andinde ɓe ganda rafi oɗo holno wayi bonde e yimɓe faami banggal hunare o commune de hunare mi yi rewɓe amical rewɓe hunare fedde rewɓe ene pewni bidon ngaji ɗum fof ko pour wallidde bidon ngaji ɗi mbaɗi hen caabune pour yimɓe ɓe mbawa soɗade nen heccanki département Kanel aussi président conseil départemental onne kadi yalti addi matériel mo ganduɗa on ɗum ne kadi pour wallidde e fof koye laaɓal dogde rafi o ɗum fof kadi vraiment ko huude ko ballal manggal rewɓe ɓe kadi vraiment nana dari gila nawel ha Dembankane kala fedde rewre nana waɗa peeje mumen e pour wawde hollidde yimɓeɓe no mbawi wadde ha ndento ñawgu taw kadi tiiɗani eɓe jogui bidon ngaji nebam ko ɗin tan ɓe juulata ɓe mbaɗa ɓe pawa caabune mabɓe garɗo foof sooɗo donc ene wayno Oumar diwan Fouta o ɓe gandi no feewi rafi o fijani rafi o ko poɗɗo daranede rafi o ko poɗɗo haɓanede no feewi no feewi no feewi nde ñaago Allah noon yo Allah walliten ceerno Oumar Allah jarama dowuji alhamdulillahi rabbil alamina min fof ko hen wona yimɓe nana duwo jamma e ñalawma suba kay kikiɗe yo Allah lamɗo o duncan en yo Allah faabo en yo Allah dandu en o rafi kala ko ganduɗa kala mo ganduɗa ene wawi wallidde yimɓe ha o rafi woɗɗito en ha o rafi yaaha eɗen ñaagui ɗum ballal eɗen ñaagui laamu ngu kadi ko anniyi wadde ko yo tinno hen moni foof kadi wawa hebde hen kalmum moni foof wawi hebde hen gueɗal mum kone wallitoro bandiraɓe kadi samarɓe ɓe ene ñaaga no fewi nde ballata ɓe ngalaɓe gati aduna ko noon aduna ko ballal en tonnima hande oɗo situation alay saago ballodiral waɗa woni solidarité ballodiren oɗo rafi wona rafi pijirteɗo oɗo rafi wona rafi pamaro oɗo rafi wona rafi belsinteɗo Allah noon wallata kono alay saago enen ne ballen koye men yo Allah duncanen o rafi yo Allah ittanen o rafi eɗen ñaago Allah yo Allah yettinanen ɗiɗo dowuji duweteɗe jamma e ñalawma suba kay kikiɗe yimɓe ɓene yo mbat ko mbiya ko yo ndento ko kaɗa ko on kaɗama jaali kewɗi on mbiyama yon jettu e galleji ɗi jooɗoɗe galleji moon so wona tawa ko haaju tiɗɗo jalton so neɗɗo arti kadi ne andi no waɗata sooɗo haajuɗe mum laaɓa wawa nattude e kadi e famille mum sa yeehi kadi virisode kañum yahata ko enen jahata gaddoyenmo nden noon gusten jaali ndentoɗen Allah walla en eyi ceerno Oumar e yiyandam distribution mbiɗa sikki foti totte ɗum ko gouverneur aji ɗi gouverneur aji ɗi noon so tottama ɓenne kadi ene jogui préfet ji mumen préfet ji e sous préfet ji ko ɓen e yiyandam ɓen so joguima ɗum ma hunde rew lawol so Allah jaaɓi yo Allah dandu en yo Allah faabo en yo Allah ittan en o rafi amin
Allah jarama Oumar.